أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. bandiraɓe caggal yettude allah e julde annabi sallllahu alayhi wa sallam, en garti ha joni e yewtere meɗen konngol islam, yewtere nde mbaɗeten ɗo e ayawu meɗen Pindi TV kala ñalawma aljuma so tawi oɗo saaha yonti. no gandirɗen gimmiɗen koye lewru korka, eɗen ñaago allah nde jaɓanta en dennagal dewe meɗen allah ɗe bannoɗen e korke he, o yaafo en pergite meɗen ɗe banɗen e korke he e ɗe mbaɗɗen ko adi korka. eyyi sikki ala, so tawi allah jaɓani en korka men tan o yaafoto en pergite meɗen nde wonno nelaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam o wi hakkunde korka e korka allah ina yaafo maccuɗo makko o ko woofimo hen. wadde so tawi o jaɓani en korka men, omo yaafo en bakkatuji meɗen ɓennuɗi. yo allah jaɓan en korka meɗen, allah hokka en tawede korkaji kewɗi. en kaalino e yewtere men ɓennude ko fati e julde, gila e kasagal muudo hoore muɗum ha e ñande julde nde sunnaji muɗum e ko nandi hen. julde ɓenni, lewru korka maayi, kono noon korka gasani. kala mo ganduɗa ine reweteno e lewru korka he, ina ɓuri yiɗede e makko nde o yawnoto o yoɓa. waɗɗaki e makko noon yawnade yobde nde ala ɗo e hitande nde foof, ɗo hade korka artude kala nde o yoɓi hen ina sella. kono ko ɓuri moƴƴude ko woni yobde no ɓuri yawirde caggal so korka maayi. so gantuma gonnoɗo sababu ñamande ma korka nde iwi, joɓa korka ka. nde wonno neɗɗo kadi anda mande yahata, anda soko ha jenga walla ko ha janggo. wadde feere ñamande nde iwa e hoore ma ɓuri holnade e wiide aɗa acca ha yaawa arta, saabu hakkude ɗo e yaawa aɗa wawi ruttade hen to jomma nawora ñamande korka. hay so tawi a jagguirtaki ɗum kam kono wona hunde hande, wona hunde ɓurde moƴƴude. saabu kala korka ka korɗa, ko keɓata hen e baraji ko ne nafma no feewi e to paaɗa to. ko hono noon kadi nelaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam o andini en wonde so tawi neɗɗo hoori lewru korka ha maayi, lewru nduɗo woni humtorandu, walla mbiyen shawwal sen kaali arab. so o hoori hen balɗe 6 nafila, o hoori lewru korka, lewru humtorandu nduɗo o hoori hen balɗe 6, ma o windane baraji korɗo hitande nde foof. wadde wata mo welsidi kala katanɗo yo hoor balɗe 6 e nduɗo lewru beele o windane baraji korɗo hitande nde foof. so ɗum ɓenni, lewru nduɗo woni lewru humtorandu, ndenu darinde ko nden farilla goto e farillaji l'islam, walla mbiyen joglu wotuɗo e jogli l'islam joyɗi, woni holɗum joglu wiyetedu hajju, ko hen fuɗɗi. nduɗo lewru nde darinde ko hen hajju fuɗɗi. neɗɗo so welama hande o ina wawi harminande hajju, ina wawi fuɗɗade hajju mum. heddo noon so neɗɗo fuɗɗima gila joni harmini hajju, gila joni ina juuta e muɗum no fewi, nde wonno eɗen gandi harminande hajju ina hadma yoga e gueɗe. joɗade noon ɗo ha arafa ɓenna, ha ñande julde aɗa hatti ɗeɗon gueɗe, ina wona lora, ina wona gantu. ɗum waɗi accude ha julde nde faando, walla ha lewru taske naata, walla ha faando, ɓuri hande e jomum, ɓuri foftinde, ɓuri hoytude. kono gila joni jomum ne wawi fuɗɗade hajju mum. ɗum waɗi eɗen jiiɗi haalde kadi ko faati e ñawoje hajju.
hajju noon ko jogɗu woturu e jogli joyi l'islam ine waɗa ɗum ine waɗɗi e dow julɗo kellifaɗo kaqqilɗo dimɗuɗo woni jeyɗo hoore mum mo halfaka kellifaɗo neɗɗo ine wasa wonde suka ine mawna taw hellifaka taw haqqille ala ɗon kono neɗɗo kellifaɗo keɓɗo duuɓi kellifuya so tawi ko gorko wiyama so tawi watti yiide maniyo so tawi ko debbo wiyama so watti yiide ella walla ni kamɓe ɗiɗo fof kala keɓɗo hen watti battuɗo yiide sukundu hakkude walla haqqille walla ha duuɓi 15 neɗɗo ine hellife hen kellifuya noon ine serta e yimɓe ɓe woɓɓe hen ko duuɓi 17 ko nden jomum tinata wonde hellifama nden hellifte woɓɓe noon ko duuɓi 15 hay duuɓi 14 wasta woɗa kellifiraɗo ɗum e haqqilde kadi woni wasde wonde kangaɗo mo ala hakkille wona julɗo kadi wona kadi jeyɗo hoore mum mo halfaka mo wona maccuɗo mo ganduɗa ine wurdi e kalifa mum kalfuɗo ɗum ko noon kadi woni hattande ko hen jeeya hattande woni jomum ine hattani yaade makka yaade ha yetto makka tawa ala e tampere segde aada sa nani tampere segde aada woni tampere yawtude tampere ɗanngal yimɓe fof kam ine gandi ɗanngal ine waɗi tampere nden tampere haalaka nde wawa wasde ko tampere nde ganduɗa ko tampere segde aada taw kadi laawol ngol ine hoola omo hooli e fittandu makko o waretake e laawol he walla o lebtetake o loretake hen walla jawdi makko heptetake hen jawdi walla ko acci ga ko lorotako tilfotako ɗum fof ko hen jeeya hajju noon aada meɗen ko ɓuri hewde hen ko mawɗo hajjata kono wona noon hajju ko kattanɗo hajjata kala julɗo korɗo lewru korka maayi nduɗo lewru woni humtorandu woni shawwal darima omo foti ƴewtade hoore makko o anda yedi o ndeɗo hitande kam hajju ine waɗɗimo ma walla waɗɗakimo est ce que omo hattani hajjude ma walla ala nde wonno hajju ko laawol gotol waɗɗi julɗo o e gurdam muɗum ngol ɗon waɗɗogol noon ko nde o hattani nde ko nden waɗɗimo so tawi a hattani a hajjani a woniri noon ha a yeehi to jomma a nawri farilla ma goto walla jogduma woduɗo e jogli joyi l'islam enen noon aada men yaari ko mawɗo hajjata neɗɗo hade hajjude koma naywa koma mawna suka hay sene hattani hajjata kono wona noon heewi suka kajjinoyɗo mawɓe ha heewi taw ɓen mawɓe ɓe o hajjinoyi hajju waɗɗanoki ɓe sabu ɓe kattanani ɓe ngala ko ine hajjina ɓe kanko jogiiɗo ko ine hajjina o hajjoyani o nawiɓe kamɓe kanko o jooɗi o hajjani wal haalu noon ko kanko hajju o waɗɗino taw waɗɗaki ɓe kamɓe wadde wata mo welsidi suka kattanɗo yo hajjoy mawɗo kattanɗo yo hajjoy te nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam wi hajjatul mabrur woni hajju ɗigguɗo woni hajju pewɗo jaɓaɗo alana ɗum jobdi illa aljanna so wona nadde aljanna hajju jaɓaɗo hajju pewɗo jomum ala jobdi ko ina yoɓe hen so wona nanne aljanna te sikke ala ko haala ka heewi fof gila e windanede baraji yaafede bakkatuji e ko nandi hen ko haalte ko fof ko haydara ɗaɓɓete tan ko hisde e jeygol naato e aljanna janggo sabu ko baraji ma keewi janggo fof so tawi a natade aljanna ɗin baraji gittani ko bonɗi ma ko jaafeɗa bakkatuji ma fof so haɗanima natoyde jeygol nden yaafede ala ko nafi wadde e raɓɓiɗinade o wi hajju jaɓaɗo hajju moƴƴo ɗigguɗo pew baɗiraɗo sabu Allah hajju ɗigguɗo noon
woni hajju baɗiraɗo sabu Allah mo waɗiraka sabu yimɓe mbiyamo alhajji walla ɓe mbiyamo hajja ala kay jirɗo sabu tottude farilla mo Allah farli e dow muɗum o ngam kulol Allah taw wona mbele so arti o wiye alhajji walla o wiye hajja oɗo baɗirɗo ni o toppiti jogli ɗi kadi farillaji hajju ɗino golle hajju ɗi no foti waɗirede ni oɗo yo andu alanamo jobdi so wona aljanna yo Allah waɗan en ɗum wiyama noon hajju ina waɗɗo neɗɗo so omo jogui jawdi ko hajjiri e somo wawi yaade e jamanuji ɓennuɗi hajju ina yareteno koyɗe gilay otoji ha laaɗe ha ko nandi hen sa daari seydi Alaji Malik en ɓe wiye alhaji Malik omo hani wiyede alhaji e alhaji Mouhammad Saïdou en fof sabu ko koyɗe ɓe kajjiri ko gila hajju weeɓani gila hajju na yahane fodde hitande walla lebbi jeeɗiɗi walla jeetati walla ko nandi hen ko yarude koyɗe jola e laaɗe jola e otoji yaara hen koyɗe ha yetto ay sikki ala ɓeɗon ko fellitnoɓe zamanu meɗen hande o so tawi neɗɗo ina wondi e cellal mum ina jogui ngaalu ko joliri avion ne ɗano ha wiye a yettima Jidda walla a yettima Madina ina jogui jawdi mum e ndeɗo foftere a hajjani kadi ano sa tawanoma zamanu mo hajju yarete koyɗe o sikki ala a hajjata wadde kala kattanɗo jogiiɗo ko hajjiri yo hajju hajju ina waɗɗo neɗɗo hatta yeyde ngaalu makko eyi sariyankoɓe mbi ko ina yeeye e pellisaɗo woni holɗum omo jogii tereŋaji walla mbiyen boowel leydi walla galleji walla comci makko walla omo jogii jawdi jahoori soko beyi e baali walla ko nayi eyi pullo jogiiɗo nayi muɗum to ladde to so yeeyi nayi ɗi fof ina timma ko ina hajjinamo yo andu asakal yo andu hajju ina waɗɗimo wiyama ni hay so tawi omo andi so arti o wontan basɗo ko jogii e jawdi ko fof so hajjiro yiɗum so arti ko basɗo o wontata wiyama ina waɗɗimo o yeeyat jawdi makko ndi o hajjoya ɓay tan farilla o meeɗa tottirde ɗum Allah arziginimo ko omo yeeya o hajja hen yo yeey o hajja ndeke bandiraɓe hajju wona hunde tokosere wona ko waɗɗiri neɗɗo hono no yiɗiri ni ala te diine o dewe Allah ɗe en tant que yottaki e ma nokku ɗo aɗa waɗira no Allah yiɗiri ni taw saha boom ina serti eno jiɗirɗani kono gacca yidde ma nde mbaɗa no Allah yiɗiri ni andu kulol ma Allah timmani so tawi ano kulol ma Allah ngol ko ma tan golle diine ɗe kala ko gollata ko ma hawra aɗa yiɗiri noon ñande hen walla aɗa softani ɗum walla hande aɗa tuuya yaade jama ko ma waya noon tan nde jaaha jama andu kulol ma Allah ngol timmani Alaji Mouhammad Saïd yo welede Allah woni e makko wiyanno neɗɗo so tawi kulol makko Allah ngol wawa ittudemo nawamo to jama o juldoyo toon e juuloɓe yo andu ngol kulol Allah wawa nawdemo aljanna eyyi so tawi cuusal makko Allah wasde huldemo Allah rewimo ha haɗimo yaade to jama o juuloyo toon yo andu nden suusde Allah e wasde hulde Allah nde o wondi nde ronkani ƴettudemo nandoyamo to jeygol hawo waɗi hen misal o wi neɗɗo mo Allah haɗi ɗum arde to muɗum nde Allah noddi maccuɓe muɗum ɓe wiya hayya ala salah ngare juule hayya ala al falahi ngare male ɗe kanko Allah tongi koyɗe makko de Allah yimo kanko wato ar wato ar e suudu muɗum he Allah noddi maccuɓe muɗum ɓe to suudu muɗum ngam tottude farilla o ngam arde e juulu ngam arde e malal kanko Allah tongimo wimo kanko wato ar o wi ko tongiɗi Allah tongimo ɗon de ɗum de ne hulɓini ɗin tongi est ce que wona tongiɗi Allah tongimo
beele ina yiɗi tongirde muɗum janngo ha nanno emo jeygol a ndaran tan so neɗɗo wima ina yiɗma ina horsinma kono noon an wata argallam ka musidɗam mbiɗa horsinma kono noon ɓe gemvitmi ko kaari e kaari e kaari an o wata argallam e yidde nde ɗon dey ko yidde hulɓinide ko yidde nde ganduɗa sikke ina caggal muɗum e wadde wata mo welsidi kala ganduɗo hitande nde ɗo to woni ɗo hajju ina waɗɗimo te o meeɗa hajjoyde o suwa tottude farilla o hajju ko gotol waɗɗi neɗɗo e gurdam mum so andi hikka hajju ne waɗɗimo woto welsido ala ko neɗɗo yeeyata e jawdi mum hajjoya o arta o nimsa ala bal ko caliɗo hajjoyde ha maayi tawne hattanno hajju e gurdam muɗum woni hitande woodi hitande nde o hattani hajju walla duuɓi ɗi o hattani hajju kono o hajjano o maayi ko oɗo woni nimsowo te kala nimsa mo neɗɗo nimsi laakara on ko nimsa mo ganduɗa o wonta heɓɓitade ko nimsi ko aduna ɗo neɗɗo ina nimsa hunde o tuuba o yaafno Allah yaafomo o heɓɓito hoore makko o fewnita ko golluno hawo nimsi ko walla ko waasi gollude hawo nimsi ko kono kam laakara so tawi nimsa ko laakara nimsa ma ko laakara waɗi andu a nimsi ko ganduɗa a wonta seer e nimsa muɗum sabu ko ella mo ganduɗa wonta iw kala to ella o nannuma o nannima to ganduɗa hankadi a wonta yaltu toon a wonta waw heɓɓitade ɗum wadde wata neɗɗo welsido wiyama hayso tawi omo jogui ɓesgu ngu omo wurna te so yeeyi jawdi makko nayi makko ɗi o jogiiɗi walla tereji parcelle aji leydi ndi o jogui walla bitig makko walla ko nandi hen o hajjoyi so arti ɓesgu ngu o heɓata ko wurni ngu eyyi walla saaha mo hajjoyi o ɓesgu makko ngu o heɓata ko ko ngu ine wuura caggal makko so tawi noon ɓesgu ngu ne wawi ñaagade walla namdade sadak hokke ɗon noon ne waɗi sarɗiyeji ɗiɗi sariyankoɓe mbaɗi hen ɓe mbi so tawi aada jomum ne joguino aada ñaagade ma walla yelade on saaha ina jorti kadi e yimɓe ɓe wondi ɓe so yelima walla so ñaguima omo heɓa ko omo wurda oɗo taw ko ɓesgu ngu acci ngu wayni oɗo wiyama kañum yo hajjoy yo yeey jawdi mum hajjoya walla omo hajjoya omo jogui passe kono o ala jooɓari kanko kajjoyowo kono noon omo jogui meccal ko tailleur ñootowo ko ñootowo walla ko tafowo walla ko maçon omo wawi mango te so yeehi to hajjoyta to walla to rewata ɗo hawo yetto so yettima jidda ko adi korka omo wawi liggade ɗon o wawi wonde ménébre walla o waɗa maçoŋagal walla o ñoota ɗon o yoɓe ko omo ɓennira makka ko omo yooɓo walla so yeehi ha makka boom omo wawi defde omo wawi liggade e restaurant ji walla hayso ko sénégalais ji so tawi ko sénégal naajo ɓe o yadata toon omo wawi defande ɓe koɓe ñamata ɓe joɓamo o heɓa komo ñama o wiyama yo ya hajju ina waɗɗimo kima noon joguiɗo bitikaji muɗum ina yeeya taw ina wawi hajjoyde hen walla ina jogui nayi mum e beyi mum e baali mum ha heewi ina wawi yeyde hajjoya hen oɗo haala mum haalaka oɗo kala nde o hajjani duuɓi kewɗi birtirima ni o hajjoyani so maayi mawnamde hajju makko saabu nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam wi buniyal islamu ala khamsin o wi l'islam mahama e dosɗe joyyi ɗen dosɗe joyyi kala gaccuɗo hen dosgal gotal yo andu l'islam makko sellani taw omo hattani yo andu l'islam makko sellani dosgal gadigal ngal woni shahadatayn woni seedade wonde deweteɗo ala so wona Allah e wonde Muhammad ko nelaɗo Allah ɗum ɗo ko wonande neɗɗo naatowo l'islam neɗɗo naatowo goɗɗo e nadde e l'islam ko oɗo haalata ɗum ɗo oɗo wiyama sellata so wona o yaha e julɗo moƴƴo walla almuɗo walla ceerno bawɗo wonde foof longinamo on longinamo wiyamo wi ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu on saaha o refta hen woni neɗɗo jibinaɗo ha moni taw o jibinaka e l'islam on saaha o wawa woni dosgal ngal jippimomo
kono noon so tawi ko neɗɗo jibinaɗo e l'islam eyi o mawni hen hono no meɗen ni oɗo yo andu ha joni konngol ngol ina waɗɗimo kono noon o wiyatake wonde yo yaato julɗo moƴƴo walla ceerno longinamo konngol ngol ala ko to woni ɗo tan yo anni yo tottude farilla konngol ngol on saaha soko joɗiɗo walla soko dariɗo walla ko wawi wonde foof o wiya ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh eyyi ɗum woni mbiɗa seedo wonde deweteɗo ala so wona allah e mbiɗa seedo wonde muhammad ko maccuɗo allah ko nelaɗo makko on saaha woni konngol ngol jippimomo eyyi wadde ko ni woni ñawori konngol ngol dosgal ɗimmal woni iqamatu salati woni ñimnude njuulu eyyi so tawi njuulu yonti o ñimno njuulu no wirani o hokkira njuulu ngu juuluji 5 waktuji 5 par ñalawma o juula ɗum e waktu muɗum so tawi ko gorko mo ala gantu juuloyo to jama eyyi tatamo o woni lewru korka yaltudu ndu eyyi so lewru korka darima kora korka nayaɓo o woni jafo ɗon so tawi allah arsikinima ko asakal ina waɗɗi hen jaltina asakal joyoɓo o woni hajju oɗo mo kaleten so tawi aɗa hattani jamanu mum ina yoni lawol ina hoola aɗa hooli e jawdi ma e ɓandu ma fittanu ma foof on saaha kajjoya ɗum ɗo noon so neɗɗo hattani hen goto waɗani yo andu l'islam o foof fokkima saabu l'islam o ñiɓata so wona o waddu dosɗe 5 ɗe foof way hono maadi ni maadi ɗi ganduɗa ko potoji 5 jaggi maadi ndi walla mbiya caali ganduɗa ko calɗi 5 jaggi caaliki so tawi saldu woturu manki hen tan caaliki darotako l'islam o ko ma foof wadde nde sella eyyi kala hen noon ko ganduɗa ko gantuma hanma wadde a waɗi ko heddi ko alana gantu ko andu haɗata ɗum haɗata l'islam ma o sellude aha wadde wata mo welsidi kala mo ganduɗa hande o ko korka ka maayi ko ɗo ha julde omo andi omo hattani hajjoyde wato weltino yo hajjoy saabu ndiɗo jawdi ndi dareten ine ora ine jofa walla ɗiɗo bitikaji walla ɗiɗo galleji ɗiɗo otoji eɗen daara eɗen beltoro ma woni boni acci en ɗo walla en tilfima acci en ɗo ma walla en jeehi en gacci ɗum ɗo eyyi hajju noon so neɗɗo hajji so jaɓanama hankadi ko aljanna te aljanna gasata so neɗɗo naati aljanna wonta yaltu wadde ala jeyɗo jawdi muɗum hajjoyi walla kattanɗo hajjoyi walla baɗɗo tampere mum hajjoyi so wona yettere allah wonantamo janggo kono noon nimsa ala hen wadde yo allah hokku en wadde dewe allah ɗe hono no yiɗiri ni bandiraɓe no wayno ko joguinoɗen e hojomaji timmi wadde en karan ɗo so allah artiri en ñalawma aljuma paaɗo inchallah jokken ha joni e ñawoje hajju e farillaji muɗum wonno ko yewtere meɗen konngol islam ɗo e ayaw men Pini TV eɗen jaɗanno to banggue caméra ji to musidɗo men Ali Fall wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh